Assalamu aleykum, musiɓɓe Gineyenɓe wonɓe Gambia ɗo. Ko fiyangol on ko Son Excellence Monsieur le Consul Général wowli kon. Mi raɓɓinɗinay noon buy, ɓe yewti haalaaji ɗuuɗuɗi. Min mi raɓɓinɗinay on seeɗa. Ɓe inni ko onon suddiiɓe e worɓe Gineyen hoɗuɓe Gambi ɗo, wonɓe Gambi ɗo. Ɓe anndini on e élection on hewti ko ñande dimanche aroowo. O élection ko o jooni moƴƴinti, watti laawol leydi min ndin ka démocratie. Hiɗon anndi ila 5 septembre 2020, hari ko e régime feereejo wonɗen. Jooni si o élection ɗo feƴƴi, hara en artii ka haani ɗon. Ɓe lanndike on, mo ɓe yo ar, ɓe hettano carte mum électeur ɓen, ɓe arana ɗo e nden ñande. Ɓe yaha, ɓe woota. E wootugol ngol, hay gooto innaaka ko Samba maa ko Demba wootanta. Mo ɓe mo ɓernde mum nangi o, ko ɗum wootanta. Forcé alaa hay nokku. Kono noon ɓe anndina en, si yeƴƴitike seeɗa en ndaaray, en taway ila 5 septembre, leydi men ndin dey memminike buy. Lekkolji buy darnaama, e laptaneeji darnaama, cuuɗi ka administration darnaama, laawi buy kadi moƴƴinaama. Fewndo ka fewnɗen ɗo, laawi njani ɗin fof ko humindiri en e leyɗe men kawte ɗen, fayda nannganaama. Donc haray ɓe innaali haray ko campagne wona e waɗeede. Kono ɓe ndaare, mo ɓe no senndindiri foññe e foññe colli. Donc haray jooni, e ko ɓe torii on, ko on fof, kala jogiiɗo carte de vote, carte d'électeur, yo ar o voota. Si vote on ko nokkeeli ɗiɗi woni e wonde, centre ɗiɗi. Centre arano on ko LK Serekunda, mo Serekunda on. On LK noon no ɗe mari ɗon ɗe bureau de vote ji jeeɗiɗi. Centre ɗimmo on ko Basse. Ɗon ko bureau de vote ji tati woni ton. Donc hay woni ɗo o, woni Basse o, on fof on toraama yaltugol woota no haaniri. Barke Allah e ballal ko gouvernement Gambien woni men e wallitaade kon, haray on woota e hoore jam e kisiyee. Ɓuttu, e nder ɓuttu. Donc haray ko watti ɗon, ko ɓe weltanike on buy, e ɓe tanƴini ko ɓe yewti ɗo kon nanoto. Haray ɓe sabbi on fof ka ñande élection on, ka centre de vote, ka bureau de vote. On jaaraama.